Jooni non hino question mo Allah lanndii on, mo mi faalaa on ɗoo, en fof meɗen yen jonnu hakkil. Jentoɗen Allah yo on, taguɗo en on. Allah daali, "Ya ayyuhal insanu." O wi'aali go, "Ya ayyuhal muslim." O innaali go, "Ya ayyuhal kafir." Ko o wi'i, "Ya ayyuhal insan." Allah daali ko ayyo neɗɗo, ko ayyo ɓiɗɗo Adam. Wonɗa julɗo, wonɗa keefeero. Acci mi lanndo ma question gooto. "Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim?" Mo kala meɗen yo nanu o question ɗo, o miijitoo mo ka hoore makko, o jaabanoo mo hoore makko. Allah daali, "Ma gharraka?" Ko honɗum heɓuɗa ka hoore leydi ɗo? Ko wawma bewinde, ko ɓurma moƴƴande, ko wawma welde ka ɓernde ma, ko wawma atirude, ko wawma ƴettugol tamma on? Bi rabbikal karim. Ma gharraka, ko honɗum bewinma, ko honɗum puusuma ittuma? Bi rabbikal karim. E a rewde jooma ma tedduɗo on, mawnuɗo on. Allah ɗo, o noddir jama on respect, o noddir jama on noddande lanɗo yurmeteeɗo. No way sa noddi joni pay ko ma a noddi mo, ɗa jeejude mo, nula mo, wolana mo ha nodda mo, ari ɗo baaba mi yewta ma. Ene ko honɗum mi woliranta ma ɗum ɗo, ronka waɗude? Ko honɗum haɗi jentoɗa Allah? Nane Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhal insanu," ko ayyo neɗɗanke. O addiral ɗo ñaande, o addirali ɗo gere. "Ya ayyuhal insanu," ko ayyo neɗɗo. Acci yewtoɗa Allah, "Ma gharraka bi rabbikal karim." Ko honɗum haɗuma an o neɗɗo welsindiɗo e julde? Ko honɗum haɗuma juulangol Allah subhanahu wa ta'ala? An o neɗɗo tawɗo fewndo ɗo ni, fof no horude, fof no wakkilino rewde Allah, an hiɗa wadde boneji ɗin. Ko honɗum haɗuma ɓattagol mo kanko Allah? Ho Allah goy landi question o, "Ma gharraka?" Ko honɗum bewinma? Ko honɗum weluma ka aduna ɗo ha ronkuɗa mo ɓattade? Ko honɗum haɗuma waɗangol Allah moƴƴereji ko o landi mako? Ko honɗum haɗuma hajjugol? Ko honɗum haɗuma janngugol Alqur'an? Ko honɗum haɗuma ɗaɓɓitugol ko hombo woni Allah? "Ma gharraka bi rabbikal karim." Allah o hattali ɗon, o wi'ani tun jooma ma mawɗo on o hatti ɗon. Allah daali, "Alladhi," on Allajo, on jooma ma on, "alladhi," on khalaqaka, taguɗo ma. Subhanallah. Idan, ko kanko Allah woodi ma hande. An o wonɗo ɗo, o wonɗo, min o wonɗo haalugol ɗo, an o jenti olan ɗo, ko kanko taguma, "Alladhi khalaqaka," on Allajo taguɗo ma. "Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak." On Allajo taguɗo ma ha gasi. O fonnindirma kadi tawi a wona ɓuro ƴoƴo. O waɗuma, yani, e best way, like la meilleure façon no ko Allah créirma no. "Alladhi khalaqaka fa sawwaka," o fonnindirma, o waɗanma juuɗe, o waɗanma koyɗe, o waɗanma ñiiƴe, o waɗanma gite. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaren tum point hun gotum pet, ndare ɗe gite meɗen, ƴettu yitere ma nde wotere pet, ndara billahi alayka, yitere ma wotere pet nde Allah waɗanma nde. Nde ɗo yitere, si tawi nde ɗo nde Allah dandu nde ɗo nde bonirte ma, kon to heɓata remplaçant gite ko yi'ira? Honto? Ala, a heɓata. A heɓa non, ko waɗa hara ko fake. Idan Allah daali, "Alladhi," on Allajo, "khalaqaka," sa ndaari, ɓay en fof hande ɗen wuuri 21e siècle. Ndaaru boobo wonɗo ka nder reedu yumma makko. Ka o heɓi ɗon lebbi 3, lebbi 5, lebbi 6. Onon wawɓe janngugol ɓen, yahe tappon ka YouTube, yahe tappon ka Google, ndaaron suwiiɗo mo lebbi 6, ko honno o boobo wayde ka nder reedu yumma makko. Buy e moɗon no yaade ka laptaniji, no wadde échoji, no suti ko honno ɓiɓɓe ɓe woni wonirde. Andita an kadi ko ɗo wonnoɗa, musidɗo julɗo. O Allajo ƴettannoɗo ma charge fewndo wonnoɗa ka nder reedu yumma ma. Tawi nder ton o arsikete nder ton, a ñaamay nder ton, a yaray nder ton, a foofay nder ton, ka nder reedu yumma ma. Ɗon hari on say, on tigi wawata dampitugol inano mi watta ɗum ɗo, mi watta ɗum ɗo. Na an desidayno. Bal ɓay a jibinama, Allah on ittan ma woɓɓe go'o kadi, on ɗum, ko kippa ma fiya njanɗu. O ittan ma ko ayna ma, ko gollana ma, ka wonɗa boobo ɗon. Ha njanɗuɗa. "Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka." O taguma ha gasi, o fondindirma, o waɗuma kadi façon no o faalirano. O fewnuma kadi, o okkuma nanugol, o okkuma hakkil. Tawi si niɓɓi a anday niɓɓi. Si weeti a anday weeti. Sa yi'i neɗɗo a anday ko neɗɗo ni. Sa yi oto ɗa andi ko oto ni. On Allajo, "Ma gharraka," ko honɗum haɗuma a rewde o'o? Ɗo non sen inni rewgol wona juulugol ngol tungoy. Woɓɓe e meɗen ko mari defo kaka juulugol. Woɓɓe e meɗen ko mari defo kaka janngugol Alqur'ana. Hitande fof ɓe memata Qur'an. Si a memali Alqur'ana Allah on, a janngali, a firali mo, am ala heɓude dars makko hitande fof, lebbi 11, lebbi 10, musidɗo julɗo, ko honno heɓirta ɓattagol Allah subhanahu wa ta'ala? Ko honno andirta Allah? Allah daali o non joni, "Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak." O ndaari kadi e façon no ɓuri labirede non, E suura kanko mo Allah mo o faala on, mo o yiɗi on, o waɗu ma ɗon. Ko ɗum waɗi ɗo karamokooɓe ɓen ko ɗo ƴetti, ɓe wi'i jooɗagol wujo produit, hara ko a ɓaleejo, fii ya rawnu. No harmani julɗo complètement, woni debbo, woni gorko. Kala ko wujotoɗaa fii sansugol, hara ko spécial, ko ƴettirɗaa ɗum, ko sansugol couleur ɓandu ma ndun. Haray a yeddi ko Allah wi'i ɗo kon. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ko façon no Allah faalira non o waɗir ma. Couleur mo o faala on o jonnu ma. Idan, si tawi Allah tagii ma, ɓay pellet, hay e gooto waawataa wi'ugol Allah sa tagay lan waɗiran ni. Buy, Allah no waawno tagude ɗo goɗɗo, o waɗa mo forme nagge, o waɗa mo forme dammol, o waɗa ma kala ko o waɗu ma. Hara tun kan, hara ko a ɓiɗɗo Adama, kono forme on wonaa forme yimɓe ɓen. Allah no waawno ma waɗde ɗum. Kono ndaari, yahi ka miroir, ndaara ko Allah tagu ma kon, waɗan ma noppi ɗin, waɗan ma gite ɗen, ndaara kadi ko waɗi kon fow, tawi ko ka place ɗon o duwano waɗde. Si Allah ƴettino sukundu hoore nden, joƴƴini ɗum ka gite, kon no gerdaynoɗaa? A waawataano, akhil karim. So o ƴettino hunduko kon, o joƴƴini ka tiinde, o ƴetti noppi ɗin, o addi ka yeeso, kon no gerdaynoɗaa? A waawataano. Kono fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Jon non Allah wi ɗo, kalla. Ko non tigi woniri, ko waɗi si ɗon waɗde ɗum, on hoolaaki Allah immino yawmal qiyama. Buy goy no anndi maayete, buy no tanɗini kadi immitoyte. Kono hoolagol ngol no manki, sabu kala dariiɗo ɗo, o ronki rewgol Allah subhanahu wa ta'ala few, surtout an a heɓaaɗo julɗo. An a jibinaaɗo nder l'islam. Daroɗaa fii a ari hannde a heɓi moyen. Ma hannde a woni like hannde ɓiɗɗo gorko, ma ɗum ɗo a woni tigi tigi on hannde neɗɗo wonɗo en forme. Tawa a waawataa juulande Allah. Ɗa tontani juulangol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗa tontani hoorugol, a tontani a jentagol yewtereeji l'islam. Ɗum an, ɗum ƴettataama hakkil mawɗo. Anndu subhanahu wa ta'ala, Allah daali, kalla ko non woniri, on hoolaaki yawmal qiyama, bal ko woni tukadhibuna biddin, hiɗon fenna ñalaande njoddi diina. Ɓe waɗooɓe ɗum, kala wonoowo ka hoore leydi ɗo, o jokka beleeɗe makko. Hiɗon anndi Allah no yewti en e suura goo, o wi, "Qutilal insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara." O wi, neɗɗanke, kala neɗɗanke yedduɗo Allah, sali rewde Allah, haray o huɗiraama kon ko yeddiri ɗon Allah. O lettiroyte ɗum, o halkiraama ɗum. Sabu Allah wi, koye honɗum Allahu on tagi mo? Koye toɓɓere maniyu Allahu on tagi mo. Min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. O eɓɓindi mo kadi haa o woni neɗɗo. Ñande goo hari a waawataa wowlugol, a waawataa memminagol. Aroyay kadi ñande goo wallahi waaloɗaa maaya, ɓe innama hannde kaari maayi tawa a waawataa memminaade. Jon non Allahu Rabbu samawati wal ardi, o wi ɗo, "Tukadhibuna biddin." On hoolaaki woni ñalaande njoddi diina. Kono non faame huunde wootere. "Wa inna alaykum la hafidhin. Kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun." Allah daali, an o saliiɗo ɗo, woni an julɗo jaɓuɗo, woni an saliiɗo, onon yimɓe ɓen fow faame, parce que ko o nodduno, ko o wi, "Ya ayyuhal insanu," ko ayyo neɗɗanke. Jaɓuɗaa, saliɗaa.